Gurnan anɗam miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Yeah. Doctor Sprite. Pull yourself. Andantako. Ana wanga famantako. Andantako. Pull yourself. Ana wanga jangantako. Aduna on andantako matu yangoda. Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwrama kala e nder mo ngettoto mo mi lando fof enen e jang, haray menen kadi min hewti e jang, mi lando kala anndanɗa hoore ma no jooɗi ko suudu, hino ndaarde walla anndanɗa hoore ma no jooɗi ko suudu, hino heɗitaade walla anndanɗa hoore ma no jooɗi, hino acciti hakkille mum, hino ndaarde ma, min inna min salmini fof, min accaali hay gooto. Hannde noon hino ɗen le 13 février 2024, hiɗon anndi hannde naati e mardi, neeɓata naaten kadi e mercredi on. Mais noon à partir de régional haray no heddi. Miña ɗon kadi arten ɗon anndanɗa hoore ma vraiment hino waali, hino nawni. Torɗen ɓe Allah, yo Allah immin ɓe e dow jam moƴƴere, ɓe arta ɓe kontina golleeji maɓɓe. Sen iwi ɗon kadi, mayn kadi, toroɗen annda hoore ma kamɓe kadi, hiɓe caabi noɓɓe feete ginnaaw, kamɓe kadi toroɗen ɓe Allah, yo Allah wallu ɓe ko ɓe woni ɗon, ɓe iwa ɗon, ɓe yalta, kamɓe kadi ɓe arta ɓe kontina golleeji maɓɓe ɗin, parce que alaa yelantooɗo hoore mum prison, alaa yelantooɗo hoore mum kaso. Ko si Allah annda hoore ma, si woni Allah naɓi ma tun, haray ko ɗum noon kadi ko annda kadi ko anndu kadi ko gorko jeyi ɗum noon kadi, wona debbo e gorko jeyi kaso on, ko ɗum noon waɗi kaso ngon kadi waɗira, mais noon hay gooto yelantaako hay gooto ɗum ɗon. Sen iwi ɗon kadi, toroɗen anndanɗa hoore ma vraiment, wona anndanɗa hoore ma, wona yimɓe anndanɗa hoore ma, kamɓe kadi ɓe waalike, ɓe feƴƴini, toroɗen ɓe Allah, yo Allah waɗu ɓe hare aljanna, yo Allah anndanɗa hoore ma, yo Allah moƴƴin, ko ɗum noon toronɗen ɓe Allah. Ɓe anndanɗa hoore ma kadi no wuuri, yo Allah julnu balɗe, kontina kadi cellal, parce que neɗɗo faade ko woni o ko cellal ngal woni fii fof. Sen iwi ɗon kadi wona samde wona PDG on anndanɗa hoore ma, kamɓe kadi e jooma suudu noon ɗon haa e Madame Ba. Sen iwi ɗon anndanɗa hoore ma vraiment hannde noon ko mardi, hannde noon ko ma waɗen anndanɗa hoore ma hannde alaa débat ma anndanɗa hoore ma vraiment, hannde ko ambiance total ma anndanɗa hoore ma vraiment eɗen duwa ɗum waɗugo, parce que sa ndaari, comment dirais, ɗe balɗe fof no woodi anndanɗa hoore ma no yewtere comme wona manifestation joni ɗo ɗi waɗugol e Guinée ɓe anndanɗa hoore ma no nannga e mum, no anndanɗa hoore ma vraiment, e wona woɓɓe goo no hino mari problème ji anndanɗa hoore ma vraiment, kamɓe hoore maɓɓe ɓe wata regegol ɗi ɗon. Te jooni noon, ta heɓi problème, ko an a doit anndu ko problème ma, ko problème honɗun. Mais noon sa nanngi problème ma on, a inni an a annda problème ma on, ka ukka problème goɗɗo, haray a moƴƴaali. Mo kala hina mari problème hoore mum. Ndaare wona hannde, manifestation on hannde, gooto yaltaali. Gooto yaltaali, saare nden vraiment jama on yaltaali, mais gooto kadi haɓaaka. Hannde mo kala yeeyi e jam, arti e jam, min on mi wata innugol. Te sa ndaari, vraiment, hari avant e jooni, yawno haa tawi ko enen yahno ukko e gereeji maɓɓe. Mais jooni ndaar gila ɓe arrêté ɗum noon, jooni ndaaru gere ɗen no waɗde, mais noon hino waɗde, mais noon e ɗuurata comme ça avant. On faami? Mais noon ko tottoɗen Allah, yo Allah ɓutti leydi ndi, parce que ko leydi ndi, ko leydi ɗo wonɗen. E ko en arɓe, ko en iwɓe ari hewti ɗo. Mais noon ko ma toroɗen Allah enen kadi, yo Allah waw comme ɗa daga no wayri ɗo ni. Parce que hannde Sénégal, hinde ta lan añeɓe, mi nata kadi mi hiɗaɓe. Mais noon hannde, te sa ndaari Sénégal hino golleede, Sénégal gollaama. Enen kadi Lagine ko ɗum mankanen enen kadi, ko président golloowo. Président hara na ndaaroowo leƴƴi leƴƴi, na ndaaroowo wona maninka, ndaaroowo gerte, ndaara ɗum ɗo inna leƴƴi leƴƴi. Ko ɗum mankani Lagine. Hannde Lagine hino mari jaman, no mari or, no mari fof. Kala ko landiɗa e nder Lagine, ko ɗaɓɓete nokku goo hino Lagine. Mais Lagine ko honɗum manque Lagine? Ko président gollanoowo en leydi men ndin. Parce que hannde Lagine, ndaare tun wona oɗo ko yawno Lagine, wona Abdoulaye Wade ko yawno Lagine, ko inni kanko somo laamino Lagine. Si a yaha Lagine ko visa yahata Lagine. Ejele ko goonga, mais hannde Lagine, ko sabu wonnum ɓuren tampingol Lagine, en alaa président ko heɓeten kon fof, laamike ko hoore mum laamani, laamike ko hoore mum laamani, ay ka, ko ɗum ɗo waɗi. Mais noon, si Allah jaɓi en ndaara yananɗa hoore ma vraiment, ko ma ndaarden ɗum ɗon, nodden annda hoore ma, wona baabiraaɓe men, annda hoore ma no jooɗi ɗo e Dakar, kamɓe kadi wooda ɓe invita ɓe annda hoore ma ɓe jooɗo, e yewtida ko honno fii Lagine woni yaarugol, e ko honno enen kadi wonirɗen toon, e ko honno Lagine doit waɗireede haa change, e ko honno e honno. Parce que ɗum ɗon fof, ko waɗi annda hoore ma woɓɓe no jooɗi no ndaarde, ko ma ɓe heɗito ɗum ɗon ɓe annda vraiment ko ɗum ɗo. Si en iwi ɗon après, régie, wannalan prépare ɗon Wagadi Game, Kim Jo. Kim Jo, Wagadi Game, hiɗon anndi kan kadi vraiment ɓe waddi clip manda mo clip on, kañum kadi vraiment clip on cartoni, jama on ndaari clip on, jama on daali, waɗi leydi Petin Kun. De Petin Kun, vraiment ko ɗo ko wowli, ko jooɗi, ko ngini ko Jama TV ɗo. Hannde, hannde, neɗɗo sa nari yawgol, si a wallama, a yahay. Sa wallaka kadi, a yahay. Parce que si lampe ma on huɓɓi, huɓɓay tun, alaa gooto wawɗo ittugol lampe ma on. Si hannde, hannde Allah, si woni DJ Lamzo huɓɓi ɗo, mi huɓɓay tun. Giɗo an hiɗi, gaño an hiɗi. Kala anndanɗaa hoore ma no iwtiri, iji añuɗaa, hiɗuɗaa, hatta Lamzo huɓɓa. Awa ko ɗum noon peɗum kankun kadi, ko huɓɓi. Mais noon, kala huunde nde jokkuɗaa o, gonga mi nanta o enen inna kon. Kala huunde nde jokkuɗaa, hay so ko hujjugol wakkilo. Fof annda ko hujjugol wonɗaa. Kono wakkilo nden huunde ɗon, so woni kadi ko kala ko annda ko yeegol wonɗaa, wakkilo nden huunde, hay so a haalaa heɓugol e mayre, wakkilo nde haa fof annda, vraiment hannde mo gollude huunde kaari, hannde mo wakkili, mais noon ko arti ko woni heɓaaki. Mais a gollaali, a wakkilaaki, a alaa, ko ni ɓeynata? O ko puyɗo ɓeynata ma. E, kaarijo no wakkilino. E, harde mo golla mo wakkili, mais noon ko arti ke woni, ko chance woni heɓaaki. Way, ɗon, o waɗay ko jama wowli, o waɗay ko jama wallirma. Mais kaarijo gollata, waɗata e fuy, inna, tawa kadi arti ke ngalaa. Sa gollaali ko honno arti ke heɓorta? Neɗɗo ko kataɗa, ko kataɗa, ko kataɗa, ko kataɗa, a dawata haa gila bimbi haa kikiiɗe. Ronka heɓugo 2000 walla 1000 francs. Ka, haray si c'est bon PDG, may ndaaren son Kim Jo, Wagadi Game, arten ko plateau men Adde 124, après accete ligne on. Yawɗa, ma mi weema, ñande yawɗa, ma mi wulla. Vraiment, clip on labama. Nami ñaña dulla wola, min ni ko ɗum heddi hannde artiɓe wonɓe jooɗiɓe ɗo e Sénégal ɓen. Régie, accitana ligne on, nani? Accitana ligne on. Ko honɗum heddi artiɓe ɓen, artiɓe ɓen? Image on no yaltude, han? Clip ji ɗi no yaltude, mais ko honɗum manki? Soutenant, mo anndanɗaa hoore ma vraiment, e wona ndaara, wona artiste mo anndanɗaa hoore ma no jooɗi Sénégal ɗo, est-ce que haa hannde o waɗanaama ɗo concert, anndanɗaa hoore ma vraiment, hara ko o artiste jo ɗo waɗana concert on? Hara ko stade, walla Douta Seck, walla Grand Théâtre, hara oɗo, hara na innugol, ko ƴettugol artiste jo wonɗo Guinée, walla ƴettugol artiste jo wonɗo Daali, wonɗo Labe, walla wonɗo Gambie, walla Guinée Bissau, hara ko wonɗo ɗo, base ɓe Dakar ɓen ɗo, ƴetta waɗa artiste jo gooto annda hoore ma, waɗna mo e concert stade ɗo ndaara. Yoɓa mo kase mo annda hoore ma, comme no ɓe Guinée, itteɓe Guinée ɓen adde ɗo. Kono ɗo woni heɓaaki. Waɗaali taw, si na hara concert waɗa ɓe bakka on tigi. Ko noon bakkagol on tigi, fii alaa ko ɓe waawi. Mais noon hannde, hannde, si a ndaari, si a ndaari, vraiment, Peto koy no mari talent. Image ji ɗi no yaltude, clip ji ɗi no yaltude. Ko ɗum holliri anndanɗaa hoore ma, vraiment, kamɓe kadi ɓe waɗi kuuraaɗe, ɓe wakkilo rek. Mais noon hannde, hannde, ɓooy ma juuti, yo ɓe wakkilo ɓe hoota. Yo ɓe wakkilo ɓe hoota Lagine ɓe jooɗo. Te noon, te neɗɗo waɗoowo musique. Waɗoowo musique, ko ma hoota Lagine, wonɓe gaa ɓen humpe ma, wonɓe gaa ɓen hiɗa ma fii ya aru, ɓe yiya ma, himanaaɓe ya hoota, parce que ko ɗon ɓuri margol important on heɗiɗa jooɗolo. Ta jooɗike ɗo, hare an hannde, hannde ɓe kontatama ka himoowo, ɓe kontatama ka artijo njano, te haɗale leydi jananiiji ɗin fof no kontuma ka artijo njano. Ko ɗum waɗi neɗɗo on kala ko wonɗa ɗon, haɗa ɓe yiɗatama ɗon à 100%, sa ndaari, koko wonɓe seera ɓen, ko ɓe ɗon ɓurta ma yiɗugol ma, ko ɗon affaire o yarata. O waɗe ko 78 107 82 38, 78 107 82 38. Hannde hiɗo len le 13 mai, e kikay, le 13 février, hiɗon anndi ko hannde ko en direct wonde, wona télévision, wona sakko, wona hara goɗɗum o, ko en direct wonɗen, ko ɗum ɗon. Sen iwi ɗon, salmina wona Hajja Binta Balde Kolobane, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɓe ndaarde ɗon haa e Kawan Bala, haa ɗon e Ado Bayor, kamɓe kadi salmina ɗon foto foto wona seeɗa. Sen iwi ɗon, salmina ɗon ka wona Siré, haa ɗon kadi e Mariama, Seri Yaya, la Madame la Reine, Seri Yaya, le grand Yaya, suudu ɗon haa e Kolobane, ɗon haa e Salu, kamɓe kadi salmina ɗon foto foto wona seeɗa. Sen iwi ɗon, haa ɗo salmina ɗon wona Grand Alpha, Grand Alpha kan kadi mo jooɗi ɗon e Kolobane, Grand Alpha, kan kam en salminama ɗon fota fota e ɓeynguure ma nde ɗon, haa e Aissatou, haa e madame on ɗon, haa e boobo on kun ɗon, en accaali hay gooto. Grand Alpha kan kadi ɗon, haa e Dugun Tundi, en accaali hay gooto. So en iwi ɗon, salminen ɗon daali wona Mama Sari 3, Maasi gooto gaynay, salminen ɗon ɓe Maasi ɓen, haa e Ɓunndu, haa e Coppel, haa e Garaya, haa e Kollangel, Ɓunndu ley, Ɓunndu dow, Bolol, en accaali hay gooto. So en iwi ɗon kadi, salminen ɗon wona ɓe ley Fita ɓen, ɓe ley Fita en accaali hay gooto, haa ɗon e DT, e DT ɗon haa e Ayngel en accaali hay gooto, wona Ibrahima Ayngel, wona Paate ley Fita, wona Mamadou, wona Lama ley Fita en accaali hay gooto. Hara ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, ça va frère? E jam tun. Jam tun, no welde? Yettude Allah. Ina nan hettoren, hiɗo nodda men on to? Allo, hiɗo nodda men on to? Voilà, haray ko en direct won ɗon. O waɗay 78 107 82 38. Ɓuyton télé on seeɗa, télé on e téléphone on no accindir. Télé on e téléphone on no accindir seeɗa, ɓuyton ton soni tun, ɓuyton télé on seeɗa, après wawen famondirgol. Wowlon ko falɗon ko men waɗi non, haray ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Ɓuy télé ma on seeɗa, ɓuy télé ma on seeɗa. Voilà, ɓuyta télé ma on seeɗa, télé on e téléphone on no accindiri seeɗa, haray ko non yarata. So en iwi ɗo wona salminen ɗon wona Ibrahima Bendugu. Salminen ɗon fota fota wona seeɗa. Mi waɗa noon félicité équipe an on Koosi. Koosi gagne ke dimanche passé, min noon waɗon bien courage, wakkilo ɗon. Parce que hannde ballon wona gañiɗo tun ƴettata coupe on kon. Hara mi ƴetta goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Allo? Wa allo, no wayi, ça va, eɗe jam? Lamzo. Waaw, maam. Allo, Prince. Ah, Prince ban, Prince Medina. Ay, ono, eɗe jam? Prince Diallo, no wayi, hiɗe jam? Alhamdulillah, no goley? Jam tun, alhamdulillah. Hiɗa nodda men on to, Rue 25 walla? Non, non, wala Rue nini. Rue en ka? Ay, ay, salminama, wala landama siɗa e jam. Aha. Ay, mi wurike kadi wonɓe en hettaade ɓen fof. Aha. Aray, promoteur ɓe ɓen kadi, ɓe wattuno yiɗi ko ɓe watta kon quoi, parce que paale ɗen, ɗe évolué de quoi, Dakar ga. Billahi, billahi. Eyi, ɓe gollude ga moƴƴa nun quoi, kadi enen kadi wallondiren quoi, ay ka. Ha, enen kadi wadde gala hiɗen duwaaɓe wallitogol ɓe. Ok, aray ko gootum quoi, ay ka, aray mi nonditoyma quoi, inchallah, aray miɗo faala ɗon son say fom quoi. Ah, ok, ok, ala benn problème, ko gootum. Merci waay. Merci beaucoup. Voilà. Ay no wolirno rek, comme no wonirno rek, hannde, si a ndaari, merci beaucoup Prince Diallo, kankal mo jooɗi ɗo e Rue en, hiɓe ndaarde en direct Jama TV. Sa iwi ɗon, wona no wolirno rek, hannde paykoy koy image no yaltude. Te sa ndaari ɗo hannde, Kim Jo, a ndaari ɗon Thier Dansal, a ndaari Wanamo Kala, a ndaari Star Petit Boy, a ndaari wona, ko peti honno, Balak Sakour, a ndaari annda hoore ma, wona annda hoore ma vraiment ɓe jooɗi, ɓe himbude, a ndaari wona Ria en, Ria Tandiraaɓe, ta ndaari annda hoore ma vraiment artiɓe annda hoore ma no jooɗi ɗo, hino mari talent, hino himbude annda hoore ma vraiment, si a hettike vraiment, woodee ko ɓeyduma, parce que artiste ko honɗum? Musique no weli himugol moƴƴa, mais noon musique, ko honɗum musique? Ko ya heɗito annda ko honɗum o himi. Ƴetta goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Voilà, affaire on ko noon yaari, ko a heɗito, annda ko honɗum o himi, annda est-ce que ko himi ko no wamma ɓeydugol ma. Te nda jooni musique on buy, ko himugol hip hop walla yindogol waɗo haa yona walla goɗɗum ngo. Non, non. Musique on ko il faut que jooɗoɗa winda texte ma haa moƴƴa, winda texte. Texte mo anndanɗa hoore ma vraiment oɗo ta yaltini oɗo ɓooyi ma juuti oɗon ko histoire wonta. Ko ɗum histoire hante hannde min Lamzo si mi hettike o musique ɗo, wooday ko musique on jonni lan, walla wooday ɗa hoore ma ɗum ɗo e mi ɓeydike e makko. Mais musique, sa yimi musique, a ɓeydaaki e mum. A yimi musique, goɗɗo hettike, ɓeydaaki. Ko 2 jours ɓe hettomo, ko troisième jour ɓe accitimo. Hannde ndaaro Alphadio Dara, musique makko fuutata. Ndaaro Fodé Baro, musique makko fuutata. Parce que ko ɗum waɗi, ñande hettiɗaa mo a sikka ko kesum. Ñande hettiɗaa ɗi wo a sikka ko kesum. Ko noon affaire ji ɗi yarata, hara ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Ko noon affaire ji ɗi yarata, so a accaali bippugol, ɓe bloquete, accu bippugol, noddu en direct. Ko télé wonɗa, ko en direct wona, hannde ko le 13. Ko le 13 février wonɗen, hiɗon anndi ko noon affaire ji ɗi yaata. Sen iwi ɗon, wona, anndanɗaa hoore ma, wona Kimboy Dance, Groupe jamaïcain, groupe jamaïcain kamɓe kadi wona GG Kana, wona fans club DJ Lamzo, salmina ɗon wona Mané ɗon e Fass, salmina ɗon wona Lay Danger, salmina ɗon Fota Fota wona seeɗa, salmina kala anndanɗaa hoore ma no jooɗi Fass no ndaarde. Mi inna on rek, kala neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma aɗa waawi wondugol e makko ko aduna ɗo, e ndaartu hoore ma haa moƴƴa, si waawa wondugol e on tigi. Parce que ko no waɗi, e ti si a ndaari, buy kon, ko mi naata ɓe inna kon. Buy ko mo welduɗaa hannde hoore ma kees, ko mo wondirɗaa kees, ñande ñande waran ko mo jooɗuɗaa nder ma, no anndi bindeeji ma, no anndi fof, ko ɓuri ko on, so a moytaaki ko ɓe saare ɓe ɗon janfoto ma, ko noon affaire ji ɗi yaarta. Parce que hannde, ko aduna ɗo, si a wonda e goɗɗo, wonde makko laaɓondiral, laaɓondiron fijde jale, kala ko muusuma yo muusumo. Ko ƴakkuma o, yo ƴakkumo, ko ƴakkiduɗo o, ƴakkidon. Mais si woni ko muusuma o, muusaali mo, anndi haray ɗum ɗon, anndi haray ɗum ɗon wona yaadigal noon. A faami, so yimɓe ɗo wona salmina, wona Seera Madina Wulaari, salmina noon daari. Sorti jande terme so en acca alay gooto, salmina wona équipe an on no gañi. Passé Koosi, ko mi annda hoore ma, ko ɗon mi jibina Termese, ko kamɓe gañi passé 2-1 match maɓɓe o. Min nami noon himmeɗa yaade, honno, huitième de finale. Huitième de finale on, si Allah jaɓi, samedi, ɓe aray ɓe jooɗo ɗo, goɗɗo ɗo, goɗɗo ɗo, capitaine ji ɗin ɗiɗi wowla, hannde ko oɗo gañoto, ko oɗo gañoto, annda. Parce que tunnaaro on ko ma o wowle fii makko, ko ɗum mi haalani président, mini président, hannde menen hiɗon anndi, koko réseaux sociaux ji men woni, koko télé ji men woni. Kono noon hannde, ya faala yo publicité ma dogu, walla e ɗum ɗo ma dogu, innetaake fii ko enen jeydi, mais ko ma ara, jooɗoɗa, perdanta jama on, annda vraiment ko honno tunnaaro woni yaarugo, e ko honno, e honno, e ko honno no miijora, ko honno ɓurta heɓugo conseil fii yo jama on waaw argol, nooto, annda vraiment ɗum ɗo heɓi gabari. Ko noon gabari, awa ɗum ɗo heɓi doole, haray ko noon yaarata. Haray si c'est bon kadi, après ndarnala noon, e wona Thier Dansal, hiɗon anndi, hannde moom, ko ma mi immina petoy ko Sénégal ɗo. Hannde kom, acce mi nat. Ok, hari ɗum ɗon, hiɗon anndi ɗon, ko ma mi immina ɗum ɗon. Haray si c'est bon, après ndarnala noon, wo seeji wona mo, namo kala wala Star Petit Boy, entre ɗi ɗon ɗiɗi, wona mo kala wala Star Petit Boy. Hay hannde ko ma mi naata musique Dakar o, mi holla jama on hannde vraiment, image on no yaltude. Peto ko si koye wallitama tun, koye yaay. Si koye wallitama tun, si koye yaay. Mais non, émission an arowo, mardi arowo, si Allah jaɓi, ko artiɓe ɗiɗo ɓe annda hoore ma, vraiment ko anndaɓe jooɗiɓe ɗo e Dakar, ko ɓeɗon invité ɗo, si Allah jaɓi. Wooda ko yewta fii maɓɓe, e ko fii honno, e kamɓe kadi ko pourquoi ça, artiste on ɗo Sénégal ɗo, take en grand concert à Dakar. Tetele, billahi, sa wanni ɗo artiste jano concert ɗo, goɗɗo Sénégal ɗo, o hebbinay sa don. Comme no ɓe iwta Guinée ara noon, o hebbinay. Parce que sa fonkimo, a ɗaɓɓanimo maren, a ɗaɓɓanimo paren, a ɗaɓɓanimo soutien, a ɗaɓɓanimo sponsor. Hein? Non, vraiment, affaire ji ɗin yaay. Après, redi, sa yii ɗon tun, après, mayen, si ma ɗum, feƴƴen kadi. Ɗon mo ɓe yaada ene faala. Jooni, ndaare, o waɗete ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Yewten, comment dirais, artiɓe jooɗiɓe Dakar ɓen ɗo, ɓe anndanɗaa hoore ma vraiment, ɓe wakkili ɓe himude, ɓe wakkili ɓe yaltinde, ɓe wakkili hiɓe waɗde flowji maɓɓe. Ɓe hujjaali thème goɗɗo, fa sakko wona innugol ko thème goɗɗo goo ɓe hujji, hara mi ƴetta goɗɗo goo ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Allo, Lamzo, ko min Prince arti. Waaw, waaw. Non, billahi, wala, waɗ promotion bayɓe koye Dakar kam, moƴƴa noon. Billahi, billahi, hannde kay ko on thème ɗo mi woni quoi hannde. Non, waɗuɓe quoi, billahi, wona mo kala en, voilà, en si boso, busi en, ɓe fof maɓɓe, waɗuɓe. Eyi, si Allah jaɓi, si Allah jaɓi, maye rek. Kala wonɓe Dakar ga ɓen fof waɗuɓe mo quoi. Promoteur ɓe wonɓe Dakar ga ɓen, ɓe duwa ɓe ɗumanade quoi, ɓe duwa ɓe wallitade. Wallahi, wallahi. Ah, menen kadi ka poola men waɗa men ɗuma. Sa jaari e sabu innugo men noon waɗa ha yona, awa. En fotti ko ɗum won toon. Wa, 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 ok, ala problème, ko gootum, merci. Ok. Merci, andi koy. Prince. Ok, mi wuri kay, ɗiɗo jama. Ok, ok, mo mananima. Voilà, ko noon yarata, ndaare, wona ɓeeɗo, ko ɓe trois personnes. Himooɓe, ɓe jooɗi ɗo e Dakar, Médina ɓe jooɗi. Hannde ɓe, a ƴettini ɓe concert. A ƴetti, a waɗi ɓe tête de la liste, ka a ƴetti concert, a jonni ɓe ɓe. Hannde fami maɓɓe no ɗo. Ko ɗo ɓe njandi, ko ɗo ɓe andi. Hiɓe marɗo ɗo public, manɗa hoore ma, si ɓe yalti hannde, hannde, ɓe woowaka waɗeede huunde nden, ɓe waɗaama nde, ɓe wakkiloto nde, parce que ɓe annday, c'est la première fois hiɓe waɗeede ɗum ɗo. Hara ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Ah, no wayi, ça va? Oui, ça va bien. Hiɗon e jam? Jam tun, on anndi nodduɓe? Min anndaali to haa wowlon taw. Ko min Astar Momo. Hombo, hombo, Aïssa Mami hombo? Ah, Astar, on annda Astar hombo? Non, mi faamaali, mi faamaali to haa wowlon. Eh? Haa wowlon, so wowli to mi annday. Ba waawi lan hawde jooni. Non, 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 min haɓaali on, min haɓaali on. Eyo, Guinée Sénégal fof ko gooto, yimunooɗo ɗum ɗon on. Ah, Guinée fof ko gootum on? Ii, hanke hannde seedi on. Ah, ok, ok, ok. No wayi, ɗon e jam? A annditi wonɗo? Non, mi anndaali, mi anndaali. Mais non, après, en waawa yewtugol ko après. Ok, alaa problème, inchallah. No wayi ko no yiɗa e demen ko mi woli ɗo kon fii artiɓe jooɗiɓe Sénégal ɗo ɓen? Ah, no laaɓa nan, no laaɓa ko ni ko haawane ni rek, no moƴƴi de, machallah. Aha, jooni noon ko honno yiɗa e fii artiɓe annda hoore ma vraiment ɓee ɗon, hiɓe duwa walliteede, paykoy woni koye ɗo koy. Ah, no woodi kay moom, aɗa waawi wonde ara a yahaani, mais so a yii wonde waɗde avance, aray ko wallitagol mo yaha. Ɗum ɓuri. Mais jooni, so a ndaari artiɓe wonɓe ɗo ɓe, wona Kim Joe, wona SGT 224, wona Daali Guinée fof gootum, so a ndaari vraiment ɓe mari talent, ɓe waawi himugol. Mais noon hannde, hannde so a ndaari concert waɗaali ɗo haa goɗɗo e maɓɓe waɗa haa tawa ko artiste jo njano. Ah, ye, ko noon ko ɓe ɓurtu gollude rek, hara ñande wonoyi haa ɓe présentama, hara no laaɓa. Hara ɓe ɓurti heɓude courage kadi, parce que ko seeɗa seeɗa. Eyi, ko seeɗa seeɗa rek. Wa, wa, ok, alaa problème. Jooni si mi kuppi ɗo, après mi haala numéro, on ƴetta numéro ton, après ɓurta yewtugo ko WhatsApp ɗo, nani? D'accord, y a pas de problème. Ok, merci beaucoup. Ina ko neewi. Non, min noon mi annditaali ko ɗum ɗo waɗi. Mais non, alaa problème. Jooni après mi haala numéro an WhatsApp on, an tawa numéro ma, ɓe wujja numéro on, ko ɗum waɗi. Ɓay anndi hari ko Guédiawaye mi wonno, mi winno toon jooni, wonno ara e annditi walla jooni, Lamzo? Non, jooni alaa problème. Jooni, jooni a appu, si mi paari émission o, après mi haala numéro an on. Inchallah, ok. Ok, ko gootum. Voilà, haray merci, ko noon affaire ɗi yarata, hiɗon anndi, so a ndaari artiɓe annda hoore ma no jooɗii ɗo e Dakar, no waawi himugol, fof no anndi annda hoore ma vraiment ɓe waawi, ɓe mari talent, mais alaa ko wallitooɓe, haa hannde concert waɗaali ɗo, sina gooto concert jo avant, Fabi MC waɗayno concert, Yengulen, haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Aleykum salam, grand, jaram. Ah, jam tun? Alaa ɗo. Jam tun, jam tun, alhamdulillah. Innde ngettoɗon, hiɗo nodda men on to? En jooɗi Grand Dakar, lan, Grand Dakar mo woni on noddude kam. Grand Dakar? Eyi. Awa, hannde noon koye domaine ɗum ɗo men woni, ko honɗum yiɗa e fii hannde artiste ɓen comme Sénégal ɗo? ɗum. Voilà, a ɓuɗe télé ma on, wawa nattugol yewten, parce que hannde, hiɗon anndi sama yaram dafa tàng tuuti quoi. Ok, ƴette ɗum ɗon. Wa, allo, assalamu aleykum. Allo. Allo. Wa, no wayi, ça va, hiɗon e jam? Ko noon affaire ji ɗi yaarata, haray an, ƴettay numéro téléphone on, ko 70, waɗa 353 58 42, 70, waɗa 353 58 42, ko ɗo woni numéro WhatsApp on. Haray ɓurten waawugol yettugol ley, mi waawa ma attugol ko an woni hombo, après yewten. Mais ta ndaari, wona honno hannde artiste ɓen ɗo, ko ma jama on ƴetta juuɗe, tolna juuɗe ndaara. Hannde ni émission on no promoteur buy no ndaarde émission on hannde. On faami? Wona annda hoore ma promoteur no jooɗi, wona président Jammala Bari Banti Ngellen, wona Saadu Ley Miiro en, Femme Sénégal d'origine guinéen on. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Waaw, no wayi, ça va? Wa Sure. Jam tun, alhamdulillah. Inde nden e yettoode, inde nodda men on to? Meɗen nodda ɗo Benna Tali. Benna Tali, komo Benna Tali, komo Ñaar Tali. No wayi, hiɗon e jam non? Jam tun, alhamdulillah. No wayi, ko honno yiɗon e émission on? Émission on meɗen welti, meɗen weltori. Ok, aha. Jam tun. Wa, ok. Ça va bien. Aha. Maimouna Bari depuis Benna Tali. Maimouna Bari depuis Benna Tali. Jam tun, alhamdulillah. Ɓuyte télé mon on seeɗa. Télé mon on ɓuyte on seeɗa. Voilà, so noddi Maimouna depuis Benna Tali, on ɓuyte télé mon on seeɗa. Haray waawi famɗugo télé on e téléphone on no accondiri. Haray si c'est bon, régie, may ndaaren, woɓɓe kadi e wona NGT 224, arten, wore kadi ko yewtuɗen fii ɓe no. Hatta noon kadi noddo men ƴetta on, alaa ɓenna problème, haray may. Ko noon yaarata, hiɗon anndi, vraiment, régie. Ooh, love story, baby, ay. Taw si o ɗaynata, taw si o firtata. Mi wowi yande sentiment ka love. Accu yiɗan ka gonga. Mo inni no yiɗi ma, jaɓu mara on dina mo jikke bonata. Hey, ya. En haluno tun ka gonga. Accu yiɗan ka love. Si tabiti kam no weha. Mi walata tun mi hayra. Taw si ko min mi susata. Mi jaɓata, mi wawata. Zero, love story, baby. Tabiti no wura, baby, hino accindira ka love. Hala gaño mi mi fama, oh no, pour ça ira fama. Hey, mi hala neno fiyo jaɓu, baby, salida. Mi kichino mi tubu no mi na hajabuda, baby, salida. Sa i feƴƴi nin se naati yoɗo artata. En haluno tun ka gonga. Accu yiɗan ka love. Si tabiti kam no weha. Mi walata tun mi hayra. Taw si ko min mi susata. Mi jaɓata, mi wawata. Zero, love story, baby. Mi amor, mi amor, mi amor. Hala non ko yiwuɗa waɗi si yahuɗa, babe. Waɗi si yahuɗa. On s'était promis the love forever. On a tout my love, kenen kudul mo. Johnny no kanko yahi with my heart. Oh, babe, wata ɗayna. A wontinino lan hoore ma, babe. Mi rentano goto si wona an. Love fala ya wuri do the real love. Oh, babe, wata ɗayna. En haluno tun ka gonga. Accu yiɗan ka love. Si tabiti kam no weha. Mi walata tun mi hayra. Taw si ko min mi susata. baby. Voilà, Star Bébé, LG 224, hiɗon anndi vraiment, o yii image ji ɗi, ɓeɗo kamɓe kadi vraiment ko Dakar ɗo ɓe jooɗi. Ndaare wona clip premier on e deuxième e troisième on. Te sa ndaari hannde wona Kumfadji Family en, Wokam, wona annda hoore ma, wona annda hoore ma vraiment no woɓɓe kan no, woɓɓe kan no jooɗi Dakar ɗo. Pourquoi ça wona sa ndaari wona e Fabi MC, ko wonno ɗo o waɗi sorti makko album on, Yengulen, o waɗnomo. Ko mo yaata, ko mo iwata ɗo o yaha o menace DJ ɓe ga ɓen, wonɓe ga ɓen. Hannde Fabi MC no mari oto hoore mum, Lagine. Misikaaji makko ɗin, hay si menen men hiɗa tego misikaaji men tegay ɗi, parce que jam o lannoto ɗi. Ka, mais hala ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. No wayi, ça va, ɗon e jam? Jam tun, na ala to, yon e jam? Jam tun, alhamdulillahi. Ko honno, ko Muna Benatali walla? Muna si Benatali tigi. Ah, meɗen heɗiti on jooni. Eyi, miɗen marno ɗo Denabo hannde Benatali, ɗo e Benatali. Aha, Benatali ɗon, eyi. Futuɓe ɓen ko ɓe sagale leelu ma, mi weltanike ɓe moƴƴa non. Ah, ok, merci beaucoup. Jam tun, miɗen lanndo ɗo si ɓe hewtoyi e jam. Aha. Awa. Inchallah. Jooni hara meɗen hiwrooɓe lanndo si ɓe hewtoyi e jam. Ah, ok, jooni geɓal amen ngal no honto ngal? Geɓal mon ngal ko so ngarani. Awa, awa. Meɗen habbi on non. Si mi yeeto, est-ce que ɓe piyata men? Bimbi Dennabo on kadi, inchallah, haray Dennabo no woodi. Ah, ok, alaa problème, on jaaraama, merci beaucoup, on jaaraama. Eyi. Jooni hara meɗen tori ɗon Binta Laali Sow. Min hokka on Binta Laali, Neena Binta Laali, ko min hokka on Ɓulun Njuuri, Ɓulun Njuuri. Min hokka on concert makko on, ko min ko jama heɓi filmé kon concert on seeɗa tun non min hokkata on seeɗa, si Allah jaɓi ndaaro nani. Alaa problème, inchallah. Alaa problème, concert makko on Douta Seck min hokkata on. On jaaraama, ah? Concert makko on Douta Seck on ko jama heɓi filmé kon, ko non min hokkata on nani. Eyi, awa gasi haray non on jaaraama, on weli, ah. Alaa problème. Awa. Ko gooto, merci, on jaaraama. Ok, merci. Voilà, haray ko noon yaarata, haray ko noon, ayi, so on ŋaati on ɓuyti télé on tun en faamondiray, so en ɓuyti télé on en faamondiray, haray woto noddan ko téléphone ngam WhatsApp, on nodde ko 78 78 107 82 38, to noddan taw ko 70 353 58 42. Oɗon ko appel an onno, mais no na o noddan ko téléphone la waɗde émission ni, mi waɗata closugol hay gooto. 70 353 58 42, ko ɗo numéro WhatsApp o. Mais na yo noddan taw ni haa tuma mi pari émission o, si waawi faamondirgol. Haray ko no hirɗa noon, haray régie, après waɗnaɗan préparé ɗon Binta Laali, concert makko manda war ma ɗum ɗon ko Jama TV on. Ko waɗa Sénégal ko min woni haalugol hannde, ko on domaine ɗon ɓe woni, ɗum noon kadi koko waɗa Sénégal ɗon, parce que ɓeeɗo ɓe naati, ɓe noddi deux fois, waawi ɓe okkugol ɓe ɗum ɗon. Mais noon, avant ɗum tan mi arta débat ko mi wonno ɗon, après, ara noon a ndaarodi affaire on ba pare. Avant noon kadi mi arta ka débat moƴƴe noon. Ok. Jooni, hara si iwi ɗum noon, wona ndaaru manɗa hoore ma, wona Fabi MC. Ko iwayno Sénégal ɗo, ɓay o waɗi sortie makko album on, o menace promoteur on e DJ ko woni ɗo kon Sénégal kon fof, o immi o yehi o hooti. Mais hannde, ɓay o hooti, hannde ɗum nafi mo, koko hooti Lagine. O heɓi oto mo jeyani hoore makko, ko hooti Lagine o darni, koko hooti Lagine. Hannde misikaaji makko no dogga partout. Ka, haɗa ƴette goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Allo. Kono noon affaire ji ɗi yarata, mais ɓe kadi wonɓe ɗo kadi, à chaque fois, artiste jo immo. Parce que sa woni ɗo, ɓooyi ma juuti, ko ɓe ƴettoya to goɗɗo ɓe adda, ɓe acca ma an. An artiste jo wonɗa ma vraiment hiɗa wakkili, hiɗa himmude. Waɗa kadi ɓe ƴetta ma kadi concert, par exemple, ɓe ƴetta ma concert, immoɗa kadi a yeeya ticket. Est-ce que wonɗo Guinée on si aɗa yeeya ticket? Non, non, yeeyata ticket. Ka, hara ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. No wayi frère, ça va, hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. A, enen en hettoon, hiɗo nodda men on to? Ko Ibrahima depuis Maris. Ibrahima depuis Maris. Oui. Wayi hannde ko domaine ɗum ɗo men woni, ko honno yiiɗa e ko wona wolede ɗo? Ah, vraiment, sina jama on, nano no jonna courage quoi. Parce que ɓe ko golle mum ɗe yoɓata ɗum quoi. Haray ɓe bon courage, ɓe wakkilo kamɓe kadi. Ɓe wawa waɗirde no no artiste ɓe Guinée ɓe woni waɗirde non. O kala noon he numa Hezbo Rap quoi. Si Allah jaɓi mi hokkete Hezbo Rap nani. Ok. Ok, voilà, merci beaucoup nani. Ok. Voilà, sa ndaari comme no waɗi noon rek, artiɓe ɓe gom hoore maɓɓe waɗa courage. Wa ndaari wona Cartel Musique, Cartel Trafico, wona Gaza, hein? E Gaza, wona Bobo Dansal, wona annda hoore ma, wona Aka Zion, hein? Hannde himoɓe ɗuuɗi wona Namo Kala, hein? Sa ndaari wona annda hoore ma, wona MC Boy 224, wona MC Boy Wora, hein? Hannde artiɓe ɗo ɗuuɗi Sénégal. Arti boyo marko e talent no ɗuuɗi talent. Hannde a ndaari wona MC Boy Wora, mi ari. On son makko, challenge on dogu normal, dogu cartoni normal. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa, no wayi, ça va? Ɗo wartude. Jaddu hiɗon e jam? Eyi, Jaddu ko télé faala feƴƴude. Ay, koko télé wonɗa, en direct wonɗa. Ah, ok. Wa, ok, ko on, ko iɗa nodda men honto? Non, ko Wakam woni noddude. Ko Ibrahima Kumpaji, Wakam. Waay, Kumpaji Fokam, grand, waay. Waay, grand, ko on non, ko nanda o débat ɗo, débat wona ɗo wolede on ɗo hannde. Ah. Allo? Wañi, wañi. Allo? Allo, allo, oui. Waay, waay, meɗen nandema, meɗen nandema. Voilà, no marsude. Jantu, jantu grand. Ye jam. Jantu, jantu minni. Ok, donc koye débat mi faala naatde seeɗa, ah. Ah, ay, meɗen heɗiti mo, meɗen heɗiti on. Ok, mi adda contribution on seeɗa quoi. Aha, aha. Donc, haray ko comme débat mi nani ɗo, jooni on yewta fii, voilà, jeune talent wonɓe ɗo ɓen. Aha. Ala e walleede e tout ça. Aha. Donc, haray fof mum ko noon woniri, ah, ko noon woniri quoi, parce que sa ndaari Sénégal ɗo, Aha. Artiste ɓe heewɓe no ɗo no woni liggaade, liggeeji moolanaɗi, jogiiɗi haqiiqa. Aha. Mais seulement que ɓe alaa ko tammbitoo, ɓe alaa ko walla ɓe. Wallay, wallay. Parce que min, souvent miɗo ka studio ji, mais mi fotte ɗon e artiste ɓe heewɓe ara toujours ɓe wakkili ɓe liggaade. Wallay. Ɓe yaltina e clipaaji maɓɓe ɗin, ɓe liggo haa moƴƴa, ɓe jonna wonde ka téléji fayda ɓe tegata. Aha. Donc, ka conseil kadi sa yahi, ole kon ɓe walla ma, parce que sa nani wallugol tagaaɗo, ndaaru ligge ma, ligge makko ɗe si tawi no moƴƴi, no rewi laawol. Kala concert mo waɗɗa, invita mo, hay si ko transport jonna mo. Aha. Donc, a yiyay ɗo hannde artiste ɓe heewɓe ɗo hannde ɓe invité concert ji. Ah, tawa hay fuy ɓe ala. Ɓe yaha hay ndiyam ɓuuɓuɗam, hay sa jippike ɓe jontama mbuusu ndiyam ɓuuɓuɗam ɓen, a massa coono ko hewre ko sonkuɗa ɗo kon. Hay fus sa jippike déjà hay invité mo a yiyatamo. Wallay. Anndi ɗum, ɗum ɗon na ballal. Ɗum ɗon na ballal non. Te alors que fof no anndi no winndugol texte no muusiri, fof no anndi no répétugol no muusiri. Studio a yahay yoɓa mbuuɗi heewɗi si waɗa, si naata e studio. Hannde clip kadi fof no anndi hannde 100 000 francs o kaalimi clip. Donc hannde sa yi fayda e artiste ɓe heewɓe ɗo no ɗo alaa e walleede, parce que c'est vrai ɓe alaa e walleede, parce que promoteur alaa ɗo. Eyi. Ɗo ko woni ɗo ko profiteur woni ɗo. Giɗaale, giɗaale. Voilà, giɗaale, parce que koye wondiren ngon quoi, parce que so tawi ko jeune talent tun, hara artiste a ndaari ɓe artiste ɓe fof ɓe liggi moƴƴa, ɓe molana ɓe fuɗɗi liggaade moƴƴa. Kum Faji. Yeah. Mi kuppaali mi haala kan, a nani naane ko mi konti, mi sikki mi konti on ka. Eyi. Mi konti on, mi konti wona Hezbo, mi konti wona Ria, mi konti da anda horma wona EGT, wona ɓe clip mo sakkiti yaltugol ɗo jooni. Ka. Aha. Awa hannde menen émission amen ɗo. Aha. Kala ko watta ɗo wo ko goonga. Kala ko anndanɗa hoore ma, so a yii hannde o émission ɗo waɗaama ko fii artiɓe wonɓe jooɗiɓe no ndaarda ɓen, ko fii ɓe noddu, ɓe haala ko annda hoore ma mettiɓe, walla annda hoore ma muusiɓe ko ɓernde, ko sabu ɗum ɗon hannde o émission ɗo waɗira. Non, ko ɗum mi haala ma naane. Ɗo producteur alaa ɗo, promoteur alaa ɗo, ko profiteur won ɗo. A faami? Naaw immiiɓe carrément fii wallugol jeune talent ɓe won ɗo. Ko mi haala ma kon naane. Lanndo ɗo ko hombo promoteur ji invité ɗo artiste wonɗo ɗo ƴetti hay si ko 100 francs jonni ɓe, hay si ara ko paasi. Ko hombo? Lanndo ɓe. Mi nanaali taw de innde mum taw. Ala. Ɓe ƴetta artiste, ɓe ƴetta ɗo artiste Guinée, anndanɗa hoore ma, hara ɓe wonɓe ɗo ko ɓuraaɓe liggaade, ɓe yaɓa ɓe yoɓa ɓe million ji. Million ji, eyi. Ɓe adda ɓe ɗo. Ara an hay si ko kumpaji, si ɓe innaama kumpaji tawete e concert goɗɗo, hay si ko gooto, aray sabu kumpaji. A faami? Mi faami, faami. So a ndaari ɓe artiste évolué ɓe ɗo, fof ko yaltuɓe Sénégal ɗo, ko yaltuɓe Dakar ɗo. Wano Hezbo Rap. Ko fewndo ko ɓe fuɗɗi yaade Guinée. Ko fewndo ko fuɗɗi yaade Guinée, ɓe évolué ɓuri ni. Kono ko ɗo ɓe wonno, fayde menen fof ko menen wonno tappude ɗo. Eyi. NG 224. Goɗɗo ɓuraaɓe liggaade? Alaa ɓuraaɓe liggaade rek. Non, so a ndaari clipaaji ni, no waɗi lix. A faami, a tawi ɗum no ko liggaa ɗum. Mais ko honto? Hombo walli ɓe? Hay gooto. Hay gooto. E goɗɗo normal, an sa ari, a windi texte ma, a waɗi répétition, a yehi studio. On tigi ari, jentigi morceau, ndaari tawi ɗum noon laɓa. Ari joɗɗa e makko, innama ko honɗum woni problème ma? Ok. Mais Kumfa Ji? Naam. Sa ndaari wona avant, wona Guinéen fo, wona, comment dire, juuɗe ɗen ko dow, Gom Hip Hop, ono ki, Gom Fooli. Sa ndaari wona Gom Fooli en, Kadhafi en, wona annda hoore ma, wona Malore Africa en, mi sikki hade avant, wona Boub Ji en, Boub Ji en ka. Boub Ji, Boub Ji, eyi, Boub Ji. Eyi, eyi, sa ndaari hannde, hannde yawna e town ɗo, est-ce que hari town ɗo, kala ko yawnɗa o ko kamɓe wona wolede ka? Bien sûr, MC Raisonnable, MC Raisonnable. Te ɓen fof hannde, hannde MC Raisonnable ɗo, kono ko mo invité, koyɗo hay gooto alaa ɓe invité concert. Te alors que mo waawi ko watta ko. Wallay. A faami? Sa yii heewɓe dogi, sa yii heewɓe dogi fen ɗo, fawi Bokira en, sa yii ɓe dogi ɗo. Parce que ko fiyonnu, ko ɗo ɓe wonno e liggaade, te liggi maɓɓe no rewi laawol, hay kono ko gooto waɗal ɓe faale. Eyi. Ayi, comme no nane ɗo woliɗa nane noon, jooni hannde mo Guinée, na mo jogi galle makko toon, mo jogi oto makko toon. Wallay. Ko on ɗum okki mo ɗum, na liggi makko ɗen. Ligge makko ɗen. Pourtant ko wonno e liggaade Sénégal ɗo, ko ɗum o continue woni liggaade toon, mais ɗo a wonay ɗo ɓe wara ma sax, au contraire. Parce que ko ɓe waɗay profité e ma, innugol no ar men walle, menen men wallete, donc men doganana promotion ma, ara hebbinanaɓe concert ma on, hara hay mbuuɗu ɓe jonnataama. Ayi, ko ɗum woni Sénégal ɗo. Ko ɗum so a ndaari heewɓe ɗo, so ɓe yalti ɗo ɗum, ɓe évolué, ɓe aye ɗo, ɓe iwa e goo, ɓe yaha e ɗiɗi. Dakar ɗo, Dakar ɗo, kala artiste jooɗiiɗo ɗo, sikki ɗo no waawi évolué ɗo, hay fus a waata. A yahay, a rappay ɗo, haa nawya hay fus, parce que hay gooto alaa walloowo ma. Wallay, wallay. Te ɗum si ɓooyi yahay haa ray culture men o. Wallay. Wara culture men o. Parce que sa heewi heewɓe ɗo fayda, sa yii no ɓe wonno e musique on tigi tigi, ɓe ɗuyti ko heewi. Parce que ko fiyonnu. Donc, alaa wallituɗo ɗo. Billahi. Sa ndaari a naada. Donc noon, sen faala culture on yaara yeeso, sen faala culture on yaara yeeso. Awa ko artiste wonɓe ɗo ɓen, ko ɓen noon ɓe duwade valoriser de. A faami? Organiser ɓe concert kamɓe kadi inna, a, jooni, au lieu ko meɗen yaha Guinée, meɗen ƴettoya artiste ɓe. Accen men waɗana mon onon kadi concert, men dogina non promotion, men walla on fii ɗum, men waawa on walde sabu ɗum ɗon. Kono alaa. Alaa. Ɓe wakkili ƴettoygol to Guinée artiste, mo anndanɗaa ma, peut-être hara o ɓuraama e fus. Ɓe yo mo dongi mbuuɗi o ara ɗo, an ɓe innama no aru. An sa ari no garaaw men walte, dogina promotion ma. Ta ko pour waggol profité e hoore ma. Billahi. Waaw, ok, grand Kumfa Ji, jooni alaa problème, jooni mi accita ma, après ɓay wori ka wori naatuɓe kadi, après si Allah jaɓi, wooday bientôt, wooday goɗɗo e mon, gooto mo mi invité, artiste mo anndanɗaa hoore ma, wona Enzo, wona NGT 224, goɗɗo e maɓɓe mi joƴƴina ɓe ɗo, wooda débat ji, ko ɗum ɗon, ko fii ɗum ɗon, ko fii ɗum ɗon, ko wolete fii ɗum ɗon, a faami ka? Ok, ok, alaa problème, inchallah, alaa problème. Merci beaucoup, grand. Mi weltike. Ok, thank you, thank you, boy. Thank you. Ok, waaw. Haray, Régie, wannala noon kala ɗon Kumfa Ji Family, ɗa anndi kamɓe kadi vraiment, hiɓe ɗo. Comme no woni noon rek, hannde débat on ko honɗum, débat on ko honɗum. Arti ɓen sino ndaarde ɓe naatu ɓe nodda ko 78 107 82 38. Hannde émission on fof no ndaarde mo, promoteur ɓe no jooɗi no ndaarde. Hannde sabu honɗum émission mo anndanɗaa hoore ma vraiment haa hannde sa ndaari DJ ɓe ɓooyi waɗugol émission mais haa hannde wano o émission ɗo min e ɓooygol ndaarugol émission mi yaali hare mi kay min wano no mi waɗi ɗo ni hannde hari ɗum no waɗaali taw. Mais noon hannde est-ce que hannde wonɓe joorogol ɗo, wonɓe joorogol ɗo no hima, walla wonɓe joorogol ɗo hino waɗa comédie, walla wonɓe joorogol nana hoore ma, no kañum wonen ɗum ɗo, haray ko noon, haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, on jaaraama. Ah, on jaaraama de. Ah, no alaa toon no golle ɗen? Jam tun, enen nangay toon, hiɗo nodda men on to? E, miɗo nodda on Grand Dakar, ɗo, ko Mamma Saliou Bari. Grand Dakar, Grand Mamma Saliou Bari. Eyi, ara mi salmini, mi salmini on ka émission ɗon, miɗo yiɗa e feere nde yettuɗon ɗon nde. Bon, ko mi conseillata, ma on fof wasete kon tagaaɗo. Kala ko wata jokkude. Waalo min ni. Hiɗa watti écouteur, aɗa wawi ittugo ɗum ɗoji ɗin ka fiyo mi nane normal. Bon, mi inni, si tawi woni min ko mi conseillete jama o fof, neɗɗo fof neɗɗo ɓay ko waɗirta hunde nden ko pour ya heɓu pourcentage e mum. Haray pour toujours ko mi conseillete artiste ɓe wonɓe e nder Sénégal ɗo, hay min conseillete ko mi mari ko mi conseilla ɓe neɗɗo, si tawi woni hono grand John no mi nandiri ɗo no yewtirani, effectivement ko goonga makko, mais tagaaɗo, si tawi woni min hannde mi jokki huunde nden, omo jokkudu ɗum ɗo hannde, ɓeyi haa woni mi yiɗi, bon, a sottini, a yehi wona, surtout wona ko ma ɓay wona koye pays goɗɗo go waata gasude yaade, waawa ɗum anndu ɓe wonɓe wiyaade ɗon nanti yimɓe fof. Ɗo haray ɗo wawi wonde ko men ɓe ruttiti, ɓe heɓi kamɓe kadi haray, wawɓe ɓe soutenir ɓe, haa ɓe heɓi pourcentage maɓɓe mo ɓe jogiti o. Ko mi conseillata kala artiste jo wonɗo ɗo, fii ko goonga a yalta e ɗaɓɓoya ganndal ma ngal. Wallahi, a yalti a ngal, en plus a heɓi ganndal ma ngal. Haray pour ɗum Allah waɗi sa ruttitike kadi a heɓay teddungal, waawa heɓude ɗum, ano ko ɗum min mi wii ni ko mi différence e mum. Haray ko toujours hiɗen anndi enen fof, hannde si tawi nanaama a ƴetti artiste ko nokku goo, a addii mo. Bon, en ndi a addu mo. Enen pulofɓe ɗe inna wo titi hoddaandu no ñiddidaandu, a faami? Exemple, haray ko yaafoto, mais wonaa haray ko exemple. Non, mi nawri ɗum ɗon, non, ɗum ɗon grand alaa problème. Ko yewteten ɗo ko hannde ko fii artiste ɓe woni annda hoore ma wona yewtere. Fii annda hoore ma wo jooɗiiɓe ɗo ɓen. Ko fii ɗum ɗo wona yewtere. Kala ko annda hoore ma hino ko hakkille ma yalti wola. Ɓay na piiro wonɗo wona Sonko woni ɗo. Ko annda hoore ma ko woni hoore ma nden ko ɗum yaltinta. Ah, voilà, c'est ça. Ɗum mi conseillata ɓe, haray kamɓe hedditiiɓe ɗum, ɓe waawaali ɗum, anndu Allah waɗi na e pays nokku goo ɓe yahata ɓe heɓa, kamɓe kadi valable maɓɓe, heɓa ɓuri ɓe teddine, ɓe annde ɓuri ko ɓe annda ɗo ko. Haray ko plus que conseil, sa fuɗɗike ɗo a heɓi ɗum ɗo mo honno, a heɓi wano seeɗa mo ɗa waawi yaade bakoɗa Guinée, waawa bakondirde e ɓen nantuɓe innde ɗo, an kadi wona e ley koyɗe maɓɓe, ɓe wonana ma sabu hara innde ma nden ɓe nande, ɓe haray na min tun émission o. Haray min kadi mi waɗtude e deftere ɗon quoi, parce que neɗɗo, ko si tawi woni a woni e nokkuure, ko ɓe innata ko anndi, comme exemple, Seeku Bamba ko yiɗi o, ɗo hitta e leydi goɗɗo. Mais sa hooti kam, a fiiji ɗo waawi régilde kam, waawa artude kadi waɗa, waawa artude kadi nanngita golle ma ɗen, ta hara ɗa mari importance e majje. Mi ara min on, sikkan on ko noon ɓe waawata gasude gerɗe neɗɗo ko annduɗaa, sa yehi a heɓay ɓeyduɗaa keɓal ma ngal. Tawi ko ɗon waawata yaade kadi applique ɗaa ɗum, surtout kama. On anndi, aray min miɗo waɗi e on solution, ɗum kam ɓe arti so miɗo weltani mo fof, miɗo weltani kala heɗiiɗo am feewde sayɗo. Wa, ok. Ɗo lanndo. Merci beaucoup, grand. Min jaaraama, mi weltike. Eyi, miɗo conseil ɓe ɗum ɗo, miɗo wattanori la e mum. Ɓay Allah waɗi ɓe janngiɓe ɓe fof, haray ko noon ɓe gerdi haa ɓe maɓɓe nanti ɓuri ɗo, haray kamɓe kadi ɓe waɗi. Wa, ok. Merci beaucoup, merci beaucoup, frère. Min jaaraama, merci. Voilà, haray on nani ko woni kon kankadi ɗo. Comme no woni noon rek, on faami. Hannde, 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 régie, régie. Hannde, hannde, si a ndaari, comme no oɗo iwir ɗo hannde, Fabi MC waɗi sorti album mum ɗo. O waɗi concert makko, on sorti album on ko Yengulen o waɗi mo. Concert retour makko Fabi MC on ko Caserne Samba Diéry Diallo waɗno, fans club Fabi MC, tan City Boy Family, ɗum ko 2014 waɗi. Ɗum ɗon ko tawi on tan ɗon hala maandi, hala yaltude soirée, mais haare on ko, on men natta ñaani en, men natta wona faro en to en, ko men natta ko wona salle, tu men natta salle. Ɗum ɗo waɗi, o waɗi sorti makko album on ɗo, Yengulen. Mais ɓay o waɗi concert on, concert on resi saali. Honno ngo waɗi? O manage promoteur ko woni ɗo kon, o manage DJ ko woni ɗo ko. Yehi han tawi hay soñi makko accama teggede ko boîte ji. O immi o wocci Lagine. Mais hannde, ndaare Fabi, hannde, machallah, ko yaarɗa wolɗa mo, ɓe inna vraiment hiɓe anndi mo. A faami? Ko ɗum kala huunde jokkuɗaa nden kon ko woni kon rek, a goma e hoore ma, annda ka woni. Te ɗa ndaari buy ko bonata arte ɓe jooɗiɓe ɗo ɓen, ko sabu woni bonanta ɓe. Eyi, mi waɗa e ɗo affiche, min DJ Lamzo. Mi lan, limina lan addude kaarejo Gine. Arte ɓe jooɗiɓe ɗo ɓe nodda ma téléphone. Kir! Ko min kaarejo. Lan faala on ƴettan concert on. Jooni an, hiɓe anndi hiɗa ɗo, ka yimoowo, hiɓe anndi hiɗa ɗo de, ɓe noddaali ma téléphone. Mais pourquoi la ƴettata téléphone ma hiɗa nodda? Ƴettee lan. An ta hiɗa anndi ƴettee lan, ko ɓinnu ma waɗi o ko ɗum watta. Parce que haray a respecta golle ma ɗen. Te sa ndaaru ɗo buy a waɗa ɗo statut goɗɗum ɗo tun arti ɓe addana ma message. Ƴettu men ko men artiste, menen faa tawegol o concert ɗo, menen faa tawegol o concert ɗo. An ko honno heɓiroyta ɗum ɗo? An ɗaɓɓu manager, kono manager ko manager ma doit liggantugol ma concert uji, hay sinna a heɓata buy gon ko kumfaji ko e inni kon, a heɓa betaji ko paasi ma ɗin. Mais hannde an arti jon a ƴetti a noddi, Waɗoowo concert, o innde ma hiɗa mari fans, inna aɗa mari. Ko jelu yeeyɗa, inna a yeeyay 20, tawa noon hay 20 a waɗay ko, mais haray goɗɗi gon to piyeeji gon toon, ko a ƴettata mbuuɗi ma, ara jonta ɓe inna a yeeyi piyeeji ɗin, fii a yimu. No woodi meɗen yiide, mais non, alaa benn problème, hara ƴetten oɗo ko ligne, après ma ndaaren clip Kumfaji on. Allo? Allo? Waaw, no wayi, ça va? Ça va, no welde? Jaddu hiɗon e jam? Alhamdulillah, ɗo golleeji e galleeji. Jaddu innen e toon, hiɗo nodda men on to? O, Mohamed Junior depuis Grand Dakar. Mohamed Junior depuis Grand Dakar, ko artiste ka? Naam, na? Ka artistejo walla ka on nun? Ah, mawɗo, émission ma no foti no weli, mais no manki piiji buy ɗi a memminaani taw. Ah, ok, piiji on no manki? Waɗa e chef Robel on. Alaa problème, nani? Ok, ala habba. Mi waɗante, mi waɗante. So neeɓi noon, ala, mi yewti ka podi o ɗon de. Alaa problème, mi habbi on. Ok. Merci beaucoup, frère. Haray régie, ma en ndaaren Kumfaji on, après arten chef Robel on, après waawi wayntogol, ma en ndaaren clip Kumfaji Wakam. Yeah, Kumfaji from Wakam. Aight. Nene Jomba, Baba Jomba. Oɗon jeyi. Aight. Hey, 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 Mariama, Aissatou, hannde kay o yehi ko worɓe ɓe ngarti ɗo, wo jemma miɗo humpa ñande mariage ma. He, onon, accee bonnugol innde goɗɗo. Onon ñande wo ñande ka jooɗiɗon wo ko innde goɗɗo on e bonnude. E, o ko non anndanɗon mo. Accee bonnugol innde jam. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Ko hannde hannde weli fillaade, debbo ko renti yo ɓeydude. Ndaaru ka naada koyɗe ma ɗen, ko jemma jemmi no weteyde. Ñalaande ma nden hewteyde, mbalma muso doni doni. Aduna ko doy doy, rento ay ɓen banni jalali. Bungu leyɗoɗa ka tande modi ma, barke o juma, yeeso o jama, townu jungo ma, a hersa gooto. Bappa yaaye ma ɗum le koto. Gorol dewol weltori, bonnuɓe innde ma nde weltori. Hannde ko barke suudu men tori. Allah, ɓiɓɓe barkuɓe, juɗɗe balɗe ɗen, yaaja arsike, yaadu makko ngun hajja naata. Yaadu makko ngun hajja naata. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Yimɓe hannde ɓen mi huli, haala maɓɓe kan ɗuuɗi. Ɓe yalta ɓe bonna mo innde, ɓe inna o jooɗotaako e dewgal. Ɓe yara mo ƴiiƴam ɓe anndaa mo, ɓe bonna mo innde ɓe anndaa mo. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara hiɗa jogii jawdi ndi bona. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara alaa jawdi ndi heɓo. Pellutu ka tiinde ma, mayde muyɗe Allah woopataa ma. Nene jara biro, yalte sanno jalon. Ko heɓuɗon kon lotuɗo bambuɗo dankiɗo ma goɗɗo inni no yiɗi. Hey, ko wudere futu e haɓɓere goro e horde e gatal gorol e deyol. Foppu no jooɗi no haɓɓi futu. Ɓe tore ɓe okke ɓe toro Allah e dewgal moƴƴu. Hatta men fijana futu men amana gorol e deyol. Hatta men fijay ha. Ko ma men fija. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Nene jara miɗo yalde sanno jalon, needi mon ɗi ngari ka uppano ɗo e fo. Yeah, Kumfaji from Wakam. Aight. Nene Jomba, Baba Jomba. Oɗon jeyi. Aight. From Wakam, haray o yii kadi ɓee ɗoo, ko kanko naati naanen noddi. Haray o waɗay ko 78 107 82 38. Arti ɓe jooɗi ɓe Dakar ɗo ɓen, hino waɗde musical on, ɓe jooɗa, ɓe naata, wooda ko ɓe wowli, annda hoore ma, comme genre o thème wonɗen ɗo hannde, e ko honninga mum. Te sa ndaari, wona o clip ɗo, hay DJ Bella hino tawa e o clip ɗo. On faami? Ko ɗum waɗi holli, annda hoore ma, ko wonɗa ɗon, ko respecte ɗum ɗo. Mais non, mais non, mais non, mais non, ɓooyi ma juuti kon ko ɓeyde kon, ko mi ɓooyta wolugol kon tun, ko leggal ɓooyo nooro mo wontata ɗum ɗo, haala ƴetta goɗɗo ko ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Allo, oui, aleykum salam. No wayi, ça va, hiɗon e jam? Jam tun no marsude. Alhamdulillah, innen ngal toon, hiɗo nodda men on to? Ah, miɗen nodda on depuis Wakam, ko Paate. E, ko Paate, Paate, Paate ley fita. Waay, waay. No wayi Paate, hiɗa e jam? Ah, jam tun. Jaka ɗon a suwa maygol, hila wala innde ma ɗo jooni. Maayata heña. Ah, no wayi Paate, ko honno wonɗa e émission on hannde? Ah, émission on no foti, ha? Aha. Ah. A okkani hombo e hombo? Miɗo okka ɗon mo Aliou Saro, dédicace. E hombo? E Moussa Goori Yalla. Ah, e hombo? E Nene Aïssa Petersen. E hombo? Ndaar mi okki julɓe Allah ɓen fof. Aha. Allah waɗan en sellu laamu. Ah, ok, alaa problème. So Allah jaɓi. Ah, ko non wonirta. Wa, ok, Paate, haray a jaaraama. Merci beaucoup, nani? Awa, yo Allah moƴƴinan en. Ah, okkan en Alhaji Sellu Laamu. Ok, ok. Awa. Voilà, ko non yarata, yo Sellu Laamu, mi kalantori Allah, yo Allah yo Sellu Laamu. Mais non Sellu, il faut que hoota la Guinée. Ko ɗum ɗon tun, président moom, sa wonay président, commence suusa piiji ko no toon de, la wonani mo nden, parce que ko pullo, kon pullo. Hay so ko waroowo yimɓe ñande ñande Guinée, mi, hay so ko pullo ara ko ñande ñande ko waro, hay so ko mi yo waran, alaa benn problème, mais yo pullo laamu tun Guinée. Min ɗum no welalan Guinée ɗum fii ɗum ɗo. Wonaa fii wolugol, fii hara mi mono, walla fii hara goɗɗum ngo, ko fii yo pullo laamu rek. Enen kadi annden ko laamu pullo ngon ko no weli Guinée. Hara wona ka enen kadi, wona enen kadi pullo laamike. Sa ndaari hannde Sénégal ɗo ko Diallo tun e Ba, ta yehi Santera ko ɗum tun nanta. Eyo, ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Wa, no wayi, ça va, hiɗon e jam? Nawla toon. Alhamdulillahi. Awa, ko Mamadou Saliou Jagite, wontiranɗo e Wakam. Mamadou Saliou Jagite, wontiranɗo e Mbotan. Ko on ko karamuko e walla? Aya, alhamdulillah. Ko min tigi le, min noddunoon nde balɗe yawtude ɗo. Ah, ah, ah. Ok, haray ɓoode émission mon on ina moƴƴi, ina rewde laawol. Wallahi, wallahi, merci beaucoup. Haray ko wakkila ko fota. Awa, awa, awa. Wakkila ko fota. Wa, ko on non yiɗon hannde e débat on hannde? Ɓoyɗe télé mon on seeɗa. Voilà, Mody Moussa Diakité Ouakam, on ɓuyta télé on seeɗa, télé on e téléphone on no accondiri. Télé on e téléphone on no accondiri seeɗa, on ɓuyta télé mon on seeɗa, haray waawon naatugol, noddon ko 78 107 82 38, waawen yewtugol ko honno wonirta. Merci beaucoup, Paate Ley Fita, haray mi weltike moƴƴa moƴƴa, haray noon mi anndaa tun so woni a ñawlaaki o joom wolɗaa ɗon, kono noon, hajja dey fii hajja wolaama. Ok, so en iwii ɗon, yehen anndanɗaa hoore ma, wona anndanɗaa hoore ma no jooɗii, wona anndanɗaa ma no yaaren kadi rewɓe hima ɓen Sénégal, rewɓe ɓen. Are wona Yaama Labe. Yaama Labe, so to ndaari, kan kadi vraiment, ɓooyi ko fuɗɗi himugol pooɗa, walla ɓooyi ko fuɗɗi himugol inten ko Mamaya. Hannde, hannde, wona genre ɓee ɗon fof, si a ndaari, wona Yaama Labe, a ndaari wona Hasinatu Firiya. Hannde, hannde, min ko mi naneno, wona Yaama Labe, Hasinatu Firiya, hari ko mi paykun. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Wa, allo, assalamu aleykum. Wa maaleykum salam, Lamzo, ça va? Ça va, alhamdulillahi. Anndi ko bébé Mariso, Ouakam. Mariso, Ouakam. Anndi ko yeeto, ko on yeddu sa WhatsApp na ñande. E, mi ko WhatsApp ɓe ɗuuɗi. Wa, ok, jooni mayre, no wayɗa e jam? Jam tun, a ton? Jam tun, ko honno yiɗa émission o? Émission fotno laba nan. Ah, ok, merci beaucoup. Mi fa fisto mi wakkim boy tan fof kadi fii le 24 décembre, fii le 27 avril o. Haray ko noon yarata, hiɗon anndi. Ɓe mi yeddata WhatsApp ɓe no ɗuuɗi. Kono noon na wowli inna min kamani yedde. Ɗo yedde WhatsApp hara woɓɓe kono heƴilan. Ha gonga Ceerno Coppi ha bonanala. Mi yiɗa ɗum ɗon. Ay ka, haray ko noon yarata. Haray merci beaucoup wona Kimboy Dance, wona Diamond Family, Prési Ibu. Ha, e Ibu Kimboy Dance, kamɓe kadi samina ɓe ɗon foto foto on arti samina wona GG Kana, wona Roi de Mike, ha, wona dal groupe aji ɗi dal fof ɓe ngaccala e gooto, wona e B-Boy Dance, ha, wona e ngaccala, wona Gaza, Gaza, Gaza Wokam, ha, e ngaccala e gooto, wona Books, e ngaccala ɓe fof kala ɓe Wokam, e ɓiɗɗo Winda Diabo on Suul, Souleymana, ɓiɗɗo Winda Diabo on kankadi en accali mo. Daali, kono Wokam daali en accali hay gooto. Wona Adam Si Wokam, wona Tima Wokam, Penda Wokam en accali hay gooto. Wonɓe toon ɓen. Haray min noon, vraiment, haray mi acci ɗon e Hezbo Rap, mais noon min noon vraiment wona émission on hannde, vraiment ko émission manɗa hoore ma. Hari hannde ko fi arti ɓe ngacci mi haala demo en ko woni ɗen ɗa kon après mi wawa wayntogol. Iɗon hannde wona Yama Laɓe, kanko ko hannde hannde ɓooyi ko fuɗɗi yimugol, so a yi wona Yama Laɓe, ara wona Hasnatu Firiya. So a yi wona Hasnatu Firiya, ara wona G Mali, so a yi wona G Mali, ara wona oɗo, comment dire, so mi limi mi faljay, annda hoore ma, juuɓe annda hoore ma, vraiment kamɓe kadi ɓe himude. Hiɓe ɗo, hannde hannde, jo ko goonga. E musique jo no ɓura yawgol, yaagol e musique gorko. Mais noon hara noon hiɗa anndi no yimɓe rata. Ndaar wona Binet. Binet ko on to rewri. Ko Sénégal ɗo rewri. O immi o hocci Lagine. Hannde Binet si aray ɗo ko million ji buy o adata. Ha? Oya honno ko iwi ɗo, Halima ko iwi ɗo, ko Sénégal ɗo iwri. Ko Halima e Kadafi jokkondirayno. Mais hannde Halima no jooɗi on to, mo jooɗi Europe. So ara Sénégal ɗo ko kase addata mo. Awa artiste ɓen kon ko waɗa ini kon. Wakkile onon kadi immo ɗon. Parce que min si mi hiɗi huunde nde min Lamzo, mi yaha mi janngana nde. Comme hannde lan ko télé ɗo, ma mi yaha mi waɗa cours, mo anndanɗa hoore ma, ko ma mi heɗito journaliste ɓen ko watta kon, walla woɓɓe goo ko créé ta kon, min kam mi ara mi créé domaine mo anndanɗa hoore ma, ɓuray ko ɗon créé kon. Parce que ko ma yalta ndaara jama on ko yaati, walla ma yalta yaha tawa jooma gannde hen, ɓeyduda e maɓɓe. Hannde hannde, min ko mi annda o, ko mi annda, ko ma mi yaha mi wonna ɓurɗo lan anndeede on ki puusa lan. No mi anndire min kadi. Parce que hannde hannde huunde fof no mari escalier, escalier. Hannde Lagine, so a waddi Lagine, a waddi featuring Bariso number one. Hannde on tun okkima innde. Walla so a waddi Lagine, a waɗi featuring Mboma, Mboma okkima innde. Walla so a waddi Lagine, a waɗi featuring Ousmane Paykun. Ko noon innde ma ƴawirta, seeɗa seeɗa, seeɗa seeɗa. Haa hannde hannde an kadi tawa goɗɗo janngo janngo ko ɓe nodde ɓe adda ma Sénégal. Walla ɓe nodda ma ɓe namma Gambie, walla ɓe nodda ma ɓe namma Guinée Bissau, walla ɓe nodda ma ɓe namma daali nokku goo. Awa, arti ɓe mi arta e mon. Promoteur mum ko waɗaɓe business, kono business si ɓe ndaari ɓe tawi vraiment promotion maɓɓe o marta e parti ma, a, ɓe ndaara ɓe ƴetta ma. Si promotion maɓɓe o hannde martata e parti ma, ɓe añantama hoore maɓɓe. Mais noon kamɓe kadi ɓe golla on ɗum no wayi tun wa menen ɓe ko télé ɗo, menen kadi min golla woni. Mais noon hannde hannde mo kala ko ndaarata ko arrangement on, ko arrangement ma woni ɗon ko ɗon yarata. Mais noon enen kadi ndaaren neɗɗo so a wonnalmo e gonka a wonnemo sama kala, haray ko ma ndaaren onon jooɗiɓe ɗo ɓen immo ɗon, hooton, haa ndaaron ko honno, walla a déplace o yaha waɗa featuring ton arta. Hezbo Rap ko honno? Ko ɓe fokkiti ko Guinée ɗo, ɓe yehi ɓe waɗi featuring, ɓe arti. Ɓe woni ka seeɗa, ɓe hooti ka ɓe waɗi featuring e goɗɗo, ɓe arti. Ko sakkito mum no ko kanko ɓe waɗi featuring. Kanko e Alpha Dia, Alpha Dia, waɗana on son ɗon sa. Kanko e Alpha Dia waɗi songo micro droit, micro droit, Aissa, Aissa. Hannde songo no cartoni. Hannde, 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 hannde hiɓe honto, hiɓe France. Haade kamɓe ɓe sikkuno ɓe yahay toon. Ɓe hoolino Sénégal ko ɓe wonno ɗo no sattirno. Awa, kala huunde nde jokkuɗa gommude, immoɗa si ɗo hannde martal, janngo yaha to ndaara si martay. Awa, haray ko noon, haray macci ɗo min noon, si Allah jaɓi, kala ndaɗo émission o weltaaki, haray meɗen tori mo yaafuye. Haray kala ndaɗo émission o welti, haray ko noon men faalira. Haray noon min noon, numéro WhatsApp on, onon artiɓe wonɓe ndaarugol ɓen, kala so on faala mi invite on ko télé ɗo, on nodde lan ko numéro an téléphone 70 353 58 42. 70, waɗon 353 58 42, ko ɗo woni numéro WhatsApp on, fii mi waawa invite gol on, waawa yewtugol, mi annda ko honɗum ngal mum waɗata, mi waawa invite gol mo. A faala kadi noon émission goɗɗo ko annda hoore ma no wela ma, hara wona min DJ Lamzo. Ɗa waawi noddugo ko 78 107 82 38. Si hawri noon ko min, a nodde lan ko 70, ko 353 58 42, oɗo woni numéro WhatsApp on. Hare min noon en e samedi 14 heures. Mi accida e noon kadi noon e Hezbo Rap, songo lanna noon si men lanna. Haray merci beaucoup. Ciao, ciao. En e samedi ko gootum. May. Aujourd'hui, le viol est devenu monnaie courante en Guinée. Pour rien au monde, nous pouvons justifier ces actes horribles. Tenter de protéger les auteurs, c'est commettre un acte plus criminel que le viol. On demande juste à ce que les lois soient strictement appliquées et que la honte change de camp. Nous avons besoin de vous tous dans ce combat. Yeah. Sabu mbeleɗe ɗe juttata ɗa nanga bonna ɓiɗɗo goɗɗo viol no wadde hay ka dewle force buyna goɗɗe. Miijorayɗo tuuba mum ko kaafa duwa ñaawireede honno yuppirtama jonna ɗum wona ɗo muynineede. Sele ngeeru ngeeru so tawi ɗen faala yo ɗum iw. Ala musidɗo yagal cabbi ɗin ko yo ɗi piw. Gigol no ɗuuɗi façon woɓɓe dono yiwde kaso. Ɓe gonɗi mum tawti ƴiƴam ɓen no yawti juuɓe tato. Ka yaasi hulɓinike jooɗagol ka cuuɗi sattiɓe suuɗitaaki ɓe yurmetake hay mo duuɓi tati. Goɗɗi ɗin na feetere fes, ko jikku keefero kef. Laamu ngu yo ƴettu feere ɗo yo bukki taƴoy wallinire ni ka hoore laawi. Wallindire ngacce landagol hersa ko honto yaari. Fay koy, koy, accino fofude. Lekki gaɓe ɗum hotono, accino kottude. Bonɗo kanko bonɗo tefata si duuɓi toori. O sofay tumba fitti faltanowa fin toori. Woɓɓe sotta sali dewgal ɓe yame maɓɓe fewndo pay kondo waddi ɗon.